Rabi Seydi yo Allah hut basal ay way amin amin wonanda gueɗe kewɗa ɗo ɗum basal bon holno cikkuɗa ɗum ɗo jooɗade ene yenna neɗɗo en jooɗade ene ñoho hen hakkille ma adda wona gueɗe goɗɗe e nder ɗum ko wasa jogade ko waɗi tan ndeysan ene jeeya hen gueɗal gongal ɗimmal ngal ɓuuri bonde aduna foof ko handicapé mental ene heewi hande e nder société men mo gonɗen holko mbiyata handicapé mental woni yimɓe ɓe ganduɗa hoorema wonɗoɓe e nder yimɓe ene ñanto ene mbaɗa parfum ngaji uurɗi e nder ɗum sa yiiɗi men ene mbayne jaam taw hakkillaji men gardani machallah ɓen gondi handicapé mental en hande ene keewi e nder société men somi welama mi wiya Sénégal 90% eɓe jiiɗa hen surtout yonta hande o ko handicapé mental en ne tawno neɗɗo mo ganduɗa hoorema an ala ko welanma so wona bonnande neɗɗo mo ganduɗa hoorema ala ko jeeɓata so wona bone neɗɗo mo ganduɗa hoorema ala mo mbatta chiffre so wona gonowo e ƴettade gonowo e joofade gonowo e ittude hirguiji tumaɗe fawɗume ɗo neɗɗo wadde noon firti wonde ko an hakkille ma ardani ne tawno neɗɗo mo hakkille mum ardi miijo mum rokkata ɗum koko moƴƴi miijo mum rekkata ɗum koko rewi Allah jokki en ɗam ɗum woni ko miijo ma rokkanma kono neɗɗo foof jiɗano neɗɗo bonande firti wonde ko alda e hakkille ma an à 100% par ce que so tawi andi wonde neɗɗo ko jiɗano bonande an yiɗanmo moƴƴere ni boom haala ko noon neɗɗo noon mo gandanɗa hoore ma hakkille ma ene ardi on mo gandanɗa hoore ma potodirɗo e ɓiye ene yaada e mum e nder oɗon tuma ala ko heddi so wona fodde ɗum yidde wondude e mum en même temps aussi donka dañde fartange wawde wadde ɗum ɗeɗɗa ha maya allahu akbar vraiment ça veut dire qu'il y a quelque chose kadi gueɗal gongal ɗimmal ngal yo yimɓe paam gueɗel gotel ene woodi aduna o ne tawno ko sifono hen ko foof yettima sifonoma e acri zamanu wonde bonande ma heew ha majjere ha moƴƴere majja hande noon ko bonande ɓuuri hewde e moƴƴere te so bonande ɓuuri hewde e moƴƴere tan moƴƴere feeñata eyyi wallahi ɗum woni gueɗe ɗe c' est parce que hande a wawa joɗade 2 jours ɗi o nanani wonde wargoji walla neɗɗo surte walla wat boniyankagal ngal ara e nder oɗon tuma hande hay sinno wonde a haalde e neɗɗo wiyatma ko min ɓuurma hangede min ɓuurma bonde needi min ɓuurma ñamde kaane min ɓuurma wawde ni min ɓuurma watude ni ça veut dire ko wonde ko neɗɗo o hulanno haalde ko hulanno wadde ko ɗum watti farnorede hande e nder oɗo yontoma gonɗen ne tawno hande moyen ngaji ɗi foof ene moƴƴi e yidde dañde inde moyen ngaji ɗi foof ene moƴƴi e yidde darjude moyen ngaji ɗi foof ene moƴƴi e nder ɗuma e yidde wiyede wonde ko an woni starte ko an woni ɗo ko an yeɓete ko an yimɓe mbatti hakkille c' est ça so tawi noon yimɓe fof mbaɗi encouragé bonande hankkadi sa renaki bonande nde aforo koye nder yimɓeɓe kala ñalawma mo pinɗa wonde aɗa nana wonde bone ne waɗa ɗum saabi ɓe mbi wonde haaɗi nofru no ha joni mawnude ko ñalawma mo fini fof ene nana ko meeɗa nante ɗum woni ko woni ɗon ko heddi ko noon il faut pama Kadia sinébar bonɗo o wawa ɗo gasde c' est parce que corruption heewi e nder ɗiɗo leydi so tawi eɗen kalda gonga par ce que corruption o sa yalti tan a yiyat ɗum aɗa yiya corruption ɓe gandanɗa hoorema fonnoɓe ha joni hadde corruption ko kañumen mbaɗata corruption par ce que so tawi neɗɗo wawi dognude oto ala permis so tawi neɗɗo wawi dognude oto ala ha joni wiñat e nder oɗon tuma so tawi wonde a rofti temeɗiɗi a totti jomum wima wonde aywa anawa ɗo ha kiri koto sa welama aɗa wawi yaade ça veut dire que so tawi wonde aɗa yiya ɗum janggo e jaam aɗa wawi jogade miijo jogoɗa capacité e nder oɗon tuma wiide wonde yomi yami addoye ɗum ɗo so tawi wonde mi waɗi ɓe duun ujunaji sappo walla ujunaji nogas mi ɓennintu bagasam ayi so hunde ko haalani gonga tan haalta ko fenani yimɓe kaldu gonga c' est ça la réalité par ce que ponnoɗo fewnude o so boni ko heddi ko fewata ma sattude wiyeteɓe wonde yo neeɓe holno ɓe neeride mbaɗa anda needi waɗi ko théorie waɗi pratique théorie woni ko gandanɗa hoorema ha joni ko suka o yiyata ko yiyanta hoore makko ko pratique noon woni ko mbaɗata tigui rigui omo yiya ko mbaɗa anda ko mbiyatama yo wat ko e nder on tuma wona ɗum woni ko natta e hakkille makko ko yiyata aɗa waɗa ko c' est ça ko ɗum woni ko waɗata a wawa noon wonde e nder galle gonda tigui rigui e joom galle ma eywa nena ƴetta sawru fiya ha joni baba ƴetta sawru ha joni yefto nena ɓiɗɗo ara ƴetta sawru fiya guiƴum ko piyateɗa ha cikkenoyi ɗum jomum wonata c' est ça la réalité par ce que cabbitere kejjera e galle ko ɗum saabi noon ko saabi ko heddi ko noon parent ji ɗi yoɓe ƴettu responsabilité ne tawno hande mawɗo tan ɗaccede ene yaaha ko deeli haala ko noon cukalel tokosel te kadi aussi wonno moftirta sukaɓe ɓe sa renaki hakkillaji mabɓe uddoto te so hakkillaji mabɓe uddima soɓe jalti eɓe mbawi wadde ko ɓuuri ɗum ɗon bonde ko ɗum saabi hande
ɗo doga ala e ɗo faya tigi rigi wodani il faut qu'on se dit la vérité donc nak ce qui est l'essentiel hande ko mo Allah haɗani fitina tan walla mo Allah haɗani ha joni bonde tan ɗum woni ko woni ɗo kono noon kaja ala mo nehaki kala ɓiɗɗo jibinaɗo ko nehaɗo hedro ko neɗɗo nehe bondi walla nehe moƴƴi kono kala ɓiɗɗo jibinaɗo ko nehaɗo ala mo nehaki needi noon wona ko yimɓe cikata ko woni needi ala needi adorto ko jinnaɗo o gorko an andata fodde hakkude ma e debbo ko an andata fodde hakkude ma gorko ɓiɗɗo maho hen c'est ça so yalti Allah ne wawi o yaada yimɓe bonɓe e nder ɗum ɗum addanama mo bonde ne tawno hande won yaadoɓe yimɓe ɓe ganduɗa ma sandol yimɓe bonɓe un peu partout e nder oɗon tuma kono hatta wonde ko ɓen mbaɗata ko joomum watta donc min hen sahaji mboɗo wiya wonde yo yimɓe dutto e bindanɗe mumen ɗe yo yimɓe dutto e kuule mumen ɗe ne tawno so tawi droit de l'homme ene haale eywa so tawi neɗɗo wari ene foti tigui rigui jogade droit yo tigui rigui ha joni udde e ɗum ɗo mais mbate on mo mbaɗɗa o ha joni o ala droit de l'homme o ala jojjande kanko e hoore makko donc nak ce qui est l'essentiel haadi ronkama à chaque fois ene waɗe ɓeene gono toon mbaɗe crassier e nder ɗum jalta walla ɓeene gono toon jooɗo toon lebbi ɗiɗi lebbi tati jalta e nder mbaɗa ko ɓuuri ɗum ɗon bonde on jii ko wonno Thiés ko joomum yaltitimani hay dow ma waɗi neɗɗo ko wakkinde waɗede joom duppe c'est ça donc nak foti wonde ko kala barɗo caroy tan foti wonde ko ginnawray ɗo tout récemment kaso kamɓe mbaɗi ɗum tan ko yaade vacances ɗum woni koɓe parnorto te kadi hande aussi médiaji ɗi ne joguin part de responsabilité c'est parce que tagui mbiɗe ɓe joguin part de responsabilité hande ko kamɓe jahata ɓe tawa tigui rigui candolinɗo ene waɗi hen fodde duuɓi nogas ene woni prison fodde duuɓi sappo yalta e nder o ɗuma ɓe kuccitami men micro ji men eɓe mbiya wonde haalan min parcours ma nde jaɗɗa jomum wiya mi yiwino ɗo paaka mi warino ɗo mi waɗini mottini waɗa encouragé yimɓe wonɓe heddiɓe c'est ça la réalité par ce que hande en jeeya ɗo gandanɗa hoore ma vraiment en mbawa haaldude foof en neftat hen tan ko heddiɓe kaala kono ko foti haalede ko ene wayno kooce gasata raabi seydi ɗum ɗo heƴani ni hay un mois wallahi mi rokka